Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela, hetto Bela. Jamma Bela wona lacciri sami sah ngela. En ngarti haa hannde jokkude Daarol Hammadi Ndikkiri Joom Moolo. E nder deftere mawɗo men, Yero Dooro Jallo, wiyeteende Ndikkiri Joom Moolo. Tawi njiɗɗen ɓamtirde ɗo ko jangol laamu Saara Samba. Saara Samba ko woni laamɗo mbo Ndikkiri yennuno. Haa laawi wi kala ɗo Hammadi yaayo jagge ware, on noon laamu mum soli. Ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Ko adii nde ɓe mbaynoro e lugge caafaali, tawi Ceerno Alfa en ngari e Ceenel Buuɗi, ene padi Hammadi, sibu gila nde o seerti maɓɓe to Bele Ndenndi o dogi, o ɓenni yeeso, kamɓe ne eɓe ngarda caggal makko wuro e wuro. Eɓe mbaɗa kiirɗeeli waaju, eɓe caggita yimɓe e diine mumen, eɓe ngaskana ɗumen jawɗeele, eɓe kuma dewle, eɓe nginnana ɗumen cukalon mumen. E nder ɗum, eɓe ndenndini heen ko Joomiraaɗo yeɗi ɓe e asakeeje e sadakuuji. Ɓe njawaani tammande bukki e buraali, saha mbeewa e mbaalu, alaa ko haali ñalay e ngaari e comcol dimol, haa ɓe njetti e Ceenel Buuɗi caggal lewru e feccere. Ɓe njippi galle joom wuro, eɓe ngaddori wakar kimmuɗo sanne. Eɓe njiɗi johirde ɗum Ceerno Hammadi. Nden ɓe laamni Ceerno Hammadi, ɓe mbiya ko ɗo wonno, kono o yehi lugge caafaali. Ɓe mbi mbaat ko jam o yahani toon. Ɓe mbi o yaadi ɗo e joom wuro ngo e yimɓe woɗɓe ngam holloyde ɓe neɗɗo amen. Ko Ceerno majjirnooɗo min gila duuɓi 35 ɓennuɗi, ina wiyee Suleymaani Jaaƴo. Omo anndi to on woni e ladde he, omo hollo yimɓe. Ina gasa ɓe ngarta ɗo e balɗe, so Joomiraaɗo newni. Ceerno Alfa en njooɗii e Ceenel Buuɗi, ina coki oɗo wakar gulɗo jaw e nder ɓerɗe mumen, ina keppa ko artata e ɗanngal makko he, haa ɓe njuppana mo oɗo wakar belɗo, beltinɗo leydi fof. Haa Hammadi en ngarti ina kifi, ina keɓi ko njahanno so yiirude Ceerno Suleymaani, ɓe tawi mbo e jam. Ceerno Alfa e Tafsir Moodi ina keppa ko Hammadi foftota, ɓe kaalana mbo wakar kewɗo ɓerɗe maɓɓe o. Kono ɓe kuli haalande mo oɗo wakar e hakkunde yimɓe ngam hulde woto weltaade haa ɓurta, o waɗa ko ina usta heeba ceernaagu maɓɓe e yeeso yimɓe ɓe. Ɓe ɗaɓɓi yo ɗoftuɓe dow wuro, ɓe njeewta, ɓe ngittondira kumpa. Ɓe ƴetti sahallaaji maɓɓe, ɓe njehi haa ɓe njalti wuro. Ɓe ɗaɓɓi yo yewtan ɓe laawol makko gila o seerti e maɓɓe. O haalani ɓe gila ñande o ari e Ceenel Buuɗi e poolguuji ɗi o heɓi e kiirɗeeli makko, e no wuro ngo jaɓɓori mo, e no yiitotiri e koreeji Ceerno Suleymaani Jaaje, haa no nawri ɓe lugge caafaali. O heɓɓiri, o wi, ko adii nde njahanmi lugge caafaali, mawɓe wuro ngo fof podini kam denndaangal asakeeje wuro ngo. Ɓe mbi ko ina ɓura 5000 nagge e mbeewa e mbaalu ina jogori askeede wuro he. Kala ko yani heen askal ko min jeyi. Jooni noon min ngarti haa njiyen ko ɓe mbaɗi. Nden Hammadi jofni haala mum, fa namndi mo ko adii nde njahata lugge caafaali, alaa dille nanɗa e leydi he. Hammadi, mi siftori nde bone ko baɗɗo, sabu joom wuro ngo anndi ko min woni Ndikkiri Joom Moolo, ko Ceerno Suleymaani haalni mo. Miɗo huli woto weññude mi ɗo. Ko ɗum waɗi so ɓe ndokki kam ko ɓe podannoomi ko tan, mi dogat, mi yalta leydi ndi, gila laamu ngu yiytaani mi ɗo. Ɓe nganndi o tinaani ko laamu ngu yani ko. Alfa wi mata tinaani laamu ngu liɓaama. Hammadi ina jooɗinoo tan, hafti darii e puccini gite. Ko mbiɗa ko? O wi laamu Saara Samba yani, te wonta ummo haa darnga daro, tawde o waraama. Koli e Jaaƴe e Malal e Eli fof nana e kaso. Kala baɗannooɗo bonanneeji peeñɗi e leydi he, ma maayi, ma nana e kaso. Kala cokirinooɗo tooñannge woppitaama. Laami jooni ko biyeteeɗo Duɗo, yo Allah waɗ e makko barke. Hammadi wi, min ngonmi koye hoyɗude walla on puntat kam? Min mi waawaa goongɗinde ko nananmi e mon ko. O wi, mi wondi ko goonga, mi funtaani. Ceerno Moodi heɓɓiri wi, aan e hoore ma, jimɗi ma ngoppiraama, jiɗɗo fof yo yim. Kono ɓe cikkatnoo ko a maayɗo. Ko nde min njiidi e Amiiru Aali, min kaalani mo, kanko e nelaaɗo laamu o, wonde aɗa wuuri, min mbinndi ɓataake, min ɗaɓɓi heen yo laamu ngu yaafo ma. O winndiri Amiiru wonde a yaafaama, jooni kay a rimɗi. Hammadi Muga ronki haalde. O deƴƴi tan, omo miijo. Alfa ina ndaara mo haa ɓooyi jali, uumi, suumi junngo e hunuko. E woro koni Hammadi ko an boni hunuko. Emin mooli Joomiraaɗo e ɗemngal ma. Aɗa anndunoo ko jenndol njennduɗaa koli e jaaƴe e malal ngol woni sabaabu liɓagol laamu ngu. Sabu ko kanngol feññini bonanneeji ɗi laamu Saara Samba ngu waɗatnoo e leydi he haa laaɓi. Añɓe maggu keɓi jenni ɗi, ndañi no peññiniri boneeji maggu fof. Ko ɗum ɗo Saara Samba hulnoo nde ñaawi e ma warngo, haɗi yimde ma yimeede. Kono kadi ɓe kitaani e bone ɗemngal ma. Aan kay yo Joomiraaɗo suur min e bone ɗemngal ma. Mbaarnde Joomiraaɗo faatir ma e diine. Eɓe kaala, eɓe njala, haa ɓe nani noddinaangu, ɓe ngummi, ɓe kooti ngam juuloyde. Buulo Yero wi so yimɓe ɓe njuuli, omo jogii e mumen haaju to galle makko ɗo. Nden ɓe calmini, ɓe ndenti galle makko, eɓe cikki o jogori haalde ko ko faati e Ceerno Suleymaani Jaajo. Nden yimɓe ɓe ndenti, o darii e hakkunde baru he, o salmini, o bismii ɓe, o yaltini ɓataake o. O wi, "Min dey mbiɗa heɓi ɗo hannde weltaare, hay sinno ko Suleymaani arti ɗo, min ɓurta ɗo weltaade." Oɗo ɓataake ummii ko e laamu ngu, ina holliri heen wonde laamɗo tooñannooɗo, piyannooɗo, keɓtannooɗo rewɓe men e jawɗeele men, leefta suhaaɓe men, wayno moƴƴuɓe men o, liɓaama haa abada. Oon woni Saara Samba, yo Allah war mo. Lomtii ko biyeteeɗo Dulo. O fodi ma o ittu denndaangal tooñanngeeje leydi he. Tuggude hannde, gooto fof yo tin ko dimo e leydi mum, e jawdi mum, e ɓesngu mum. Ɗo tan baru fof ɓamtidi konngol gootol, ɓe njetti Joomiraaɗo. Gulaali kurjinaali pay dow, wuro fof welti. Ko ɗo Hammadi yenanaa ko Alfa en kaalno ho goonga. O ummii, o darii e baru he, ombo foɓɓira juuɗe, o wi, "En njetti Joomiraaɗo pawtuɗen ngal donngal. Taare ma wara jaare, ko njaaronoɗaa fof ngol ɓuri." O fawri heen jimɗi, o yenni kadi laamɗo liɓaaɗo. O wi, "Bonde joofi, bonɗo a sikkaano, luɓa laamu leeptiri laamaaɓe, laamiiɗo woynude jinnaaɓe, laamiriiɗo woynude jinnaaɓe, woyni leydi duuɓi ndi dajjaani, ɓe ngoyri ɓerɗe, duule ina toɓa gonɗi. E yonta maaɗa majjere soñi geese, heege mawni ñabbuuje ina patta, keewɗo bonɗi ñemmbuɗo Ibliisa, neeɗo ngañgu mawnini paltoor, carɗo leƴƴi saakori jeydaaɓe, laawi annduɓe ndogi njalti leydi, haɓi juulɓe hannde juulirɗe, haala cemte woondiri jalaŋeeji, yimɓe hisɓe ina mooli Joomiraaɗo, ñiiƴe moosa ɓerɗe ina kuɗa mbondi, mbo jeyli darnga keblani jaɓɓaade. Aduna bonii wattan yakkiima, ko jeyɗo binndi ñaawma tooñaani." Nden Hammadi joofni njimri mum ndi, yimɓe ɓe poɓɓi, ngulli, leƴƴiri jaleeɗe. Ceerno Alfa heni noddi mo gila ɗemngal makko ɓoccira e juuɗe haa ɓurɗo. Ɓe naatoyi e nder suudu. Ceerno Alfa wi, "Hammadi, aɗa selli. Holko ruttuma e njimri? Saha aɗa daro e hakkunde yimɓe fotɓe ni heewde, aɗa yenna laamɓe. Aɗa waɗi ko mbaɗɗa ko, warngo ene ñaawa e dow ma, laamu ina ɗaɓɓit ma duuɓi fotɗe ni. Tefeneɗa, a suwa hay gasnude yaafeede, ngara jooni kadi aɗa yenna laamɓe. Walla ko ɗemngal ma ngal fooɗantuma e tampere ko yonani ma. Walla yejjiti ko ɓennu ko. Miñiraagel am, aɗa nanngu ɗemngal ma cuuruɗa. Yimɓe ɓe de ndonki koko ñaami, kono wonaa ko kaali. Aɗa anndi dey so ngol jennol yalti kadi moƴƴata e ma." Hawri Ceerno Moodi naati, tawi ɓe toon. O ndaari Hammadi yitere kutuya, o ɗuurni ɗum, o wi, "Aan kay hay sinno ko keɓɗa e boneeji ko yonani ma, aɗa foti hersude e hormaade yimɓe ɓe ngonɗa e nder mumen, ina teddinir ma sabu diina, ina nanngir ma ka ceerno. Kono ngara, ndaroɗa e jeese maɓɓe, aɗa yenna laamɓe. Walla njiɗɗa ko hollude ɓe ka toobno tan, kono a tuubaani." Walla njiɗɗa ko ɓe kayra hokkude en askayeeje podanno ma ɗe? Sibu aɗa anndi alaa fof kuɗaaɗo ittoowo askal mum ina hokka naalanke. Emin mooli Allah woto taƴ arsugaaji amen. Minen ko ɗaɓɓude asakeeje itti min galleeji amen, wonaa arde ɗo ina daroo e baruuji ina yenna laamɓe. Mbiɗa ñaagi ma hay saɗa woppa diine ma aɗa rutto e naalankaagu, accu hamin keɓa asakeeje ɗe. Caggal ɗum ko njiɗɗa fof mbaɗa. Pelooje maɓɓe ɗe mbuusi mo. O nimsi ko waɗi ko. O yiili hoore, o saɗɗi. O wi, "Njaafude kam, mi juumi. Min deyi ngal ɗemngal leepti kam. E joomam, mi foti mumɗude haa abada." O ƴetti satalla, o salligi, o juuli darɗe ɗiɗi. O jooɗi, omo inna Allah haa ɓooyi. O woni e yimde jimɗi diine, omo jaara Nelaaɗo Allah ngam yejjitinde yimɓe ɓe goofol o waɗi ngol. No daande makko nde foti welde e no jimɗi ɗi foti maandaade. Hay so ko mbaroodi riiwma, so a nanii daande nde, a darto keɗoɗaa. Omo yima, o deƴƴaani gila takkusaan haa futuro juulaa. Hay gooto yimɓe ɓe ummaaki, ina keɗii haa o joofni jimɗi ɗi. E oon jamma, o ɗaanaaki Allah e weltaare ko laamu kesu ngu yaafi mo ko. O tini hannde o seerti e kulol kewtungol nguurndam makko haa watti mo neɗɗo goɗɗo, ƴooñi mo e waylude innde makko nde o lollirnoo e nder renndo, ƴooñi mo e woɗɗitaade naalankaagu ngu o teddirnoo, duñi mo e suuɗaade kala mo anndotirnoo hay sinno ko ɓadiiɗo jiidugal, holtini mo inniraade ɗo jeyaa woto anndeede. Ɗum fof dey ko ngam hulde oɗo laamɗo bonɗo, ŋatɗo ma ɓoora nguru makko naange hoore ko aldaa e njurum. Kono hannde hoddiro taƴi nde ɗo ñaawoore wonnoonde hakkunde maɓɓe, tuma nde laamɗo aflina ñaamo mum, hoore mum halfina les haayre, ɗo ummataako haa darnga daro. Ɓe laamɗo o waddanno bonanndeeji fof, mbedda ko e kasooji niɓɓi kaaddi nguurndam mumen. Tuggude e hannde, jiɗɗo fof yo anndu ko kanko wonnoo Hammadi Ndikkiri Joom Mool, woni kadi Ceerno Hammadi Giɗo Allah. O suuɗaaki hay gooto. Jogini mo ɗo e wuro he tan ko podooje jawdi ndi moƴƴuɓe wuro ngo podani mo. So ngaski jawɗeele mumen, kadi hay alɗuɓe ɓe meeɗaani jaɓde askude jawɗeele mumen, Allah e maɓɓe weltaade waajuuji makko ɗi, ɓe podii ma ɓe ngasku jawɗeele maɓɓe e ndee ɗoo hitaande. Kala ko yani heen asagal ko kanko jeyi. Te o heɓi anndude wonde so ɓe njaɓii siynude podooje maɓɓe, ɓe ngaski ko ɓe njogii e jawdi ko, ɓe liɓata ko sowru timmundu. Hay sinno ɓe ciynaani podooje maɓɓe, kanko heɓi ko ɓurnoo yiɗde ko, so hoolaade fittaandu makko, ɓaawo nde wonnoo e kata no woofoonde nde entaaɓe pooɗondirta, tuma nde warngo ñaawaa e makko. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓii. Allah jaaraama, on njaaraama.